Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral Jamma Bela. En ngartii haa hannde e jeewte men ɗe mbaɗanno-ɗen. Eɗen njiɗi artude ɗo noon e deftere wiyeteende Jubbannde e Taarih Fuuta Tooro. Eɗen njiɗi haalde seeɗa e taarih Fuuta Tooro, kaalen laamuuji gonnooɗi ɗoon, kaalen kadi haa hannde diiwanuuji ɗi, e yimɓe hoɗɓe diiwanuuji ɗi, e hol leppi maɓɓe ko wayi noon. Ɗum noon, ma en puɗɗoro e deftere Njaay Seydu wiyeteende Jubbannde Taarih Fuuta Tooro. Njubben noon e diiwanuuji ɗi e binndannde Umar Kan. Ngarten kadi haa hannde to bannge leppi Fuutankooɓe. Eɗen njubba kadi e binndi Umar Ba. Noon ko e ɗum njiɗɗen naatde so Allah jaɓi. Nokku mo daartiyankooɓe mbiyata Fuuta Tooro wonnoo wiyetenoo adan ko jiidaa innde Fuuta Tooro nde. Won hoɗnooɓe heen kadi woɗɓe ko jiidaa e leƴƴi hoɗɗi heen hannde ɗi. E wiyde Seydu Kan, ko adii innde Fuuta nde, nokku o wiyetenoo ko Tekruur. Rokki mo ndeen innde ko safalɓe berbere en, arabeeɓe julankooɓe maa daartiyankooɓe e yillotonooɓe. Hay ko dañanoo anndeede e nokku o e oon sahaa, feññini ɗum ko wiɗtooɓe, winndooɓe waawɓe heen no Muhammadu Kaati, binnduɗo taarih El Fetash e hitaande 1519, Abdurahmaani Assadi, mo ngannduɗaa ko kañum wallifi taarih Sudan, walla waawɓe heen no Ibnu Khaldun, guurnooɗo e duuɓi 332 e 1406 e ko wayi noon. Joom nokku en ɓe noon nganndiraano nokku o innde Tekruur nde. Ɓe mbiyatnoo mo ko Nammandiru, leydi neema, leydi yaajeende. E oon sahaa, e wiyde Seydu Kan, jimol lollungol ina woodnoo ngam hollirde neema mo Nammandirunaaɓe ngonnoo e nder mum. Hol to ngonɗaa leydi Nammandiru? Leece kaŋŋe leydi Nammandiru, koobi kaŋŋe leydi Nammandiru, pucci kaŋŋe e leydi Nammandiru, ɓirduɗo kaŋŋe e leydi Nammandiru, jacci kaŋŋe e leydi Nammandiru, wutte hariire e laamɗo Nammandiru. Wonnoo e nokku o ko leƴƴi e Fulɓe e Seereraaɓe e Soninkooɓe e Mandinkooɓe e Jolfuɓe. Leƴƴi safalɓe, safalɓe berbere en, ene ngummortonoo ɓe bannge rewo. So en ngarii e laamuuji gadiiɗi, laamuuji Fulɓe tuggi e nder Fuuta Tooro ko e Jawogo en. Hikkaaɗi ko e jamaanu Almameeɓe. Caggal lefol Almameeɓe ko njiimaandi e tuubakooɓe. Caggal kalfaandi nofuru woɗeeru ko jeytaare. Ɗum woni sahaa mo henndu ndimaagu wutti yogo e leyɗeele Afrik. Ngam tonngude e deggondiral laamuuji meeɗnooɗi laamaade, Fuutankooɓe ina njoginoo ngol ɗoo tonngol. Ja, ma, to, la, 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 kos, al, na, day. Ja firti ko Jaogo, ma ko Manna, to ko Tonjo, la gadano o ko Laam Termes, la ɗimmo o ko Laamu Taaga, la tataɓo o ko Laamu Tooro, kos woni Koli Keŋel e seɓɓe mum, ko kamɓe kadi mbiyetee satigeeɓe walla diiniyankooɓe. Al ko Almameeɓe, na o ko Nasraani. Day o ko Dajjaali walla Deyyaali, laamuuji garooji caggal jeytaare. Denndaangal leppi ɗi kawri ko 10. Kono ɓuri tiiɗde en e ndee ɗoo deftere ko jeenayi. Ɗin ngoni lefol Jawogo, laamu Manna, laamu Tonjon, laamu Termes, laamu Taaga, laamu Tooro, lefol satigeeɓe, lefol almameeɓe e njiimaandi e tuubakooɓe. Teskoɗen wonde won e laamuuji ɗi ko gila nokku o ina wiyee Tekruur. Won heen kadi ngari ko caggal nde o watti wiyeede Fuuta Tooro. Laamuuji gila nokku o ina wiyee Tekruur ko jeegom, ɗiin ngoni lefol Jaogo, laamu Manna, laamu Tonjon, laamu Termes, laamu Taaga e laamu Tooro. Laamuuji garɗi caggal nde nokku o watti wiyeede Fuuta Tooro ko tati. Ɗiin ngoni lefol satigeeɓe, lefol almameeɓe e njiimaandi tuubakiri. Cinnoɗen lefol heen fof sahaa mo naatnoo diŋiral e kewe kewe maantiniiɗe mbannooɗo e nder yonta mum. Kono hade men naatde toon, en ngartat seeɗa e firooji Fuuta, naaten e diiwanuuji Fuuta ɗi, caggal mum ngartoyen e laamuuji ɗi, so Allah jaɓii. Jooni noon, ngaren e firooji Fuuta. Caggal innde Tekruur nde, nokku o wiyaa ko Fuuta. Miijooji keewɗi ngetiima firde konngol ngol walla ƴeewde asli maggol. Won holluɓe wonde innde Fuuta nde seekaa ko e innde gooto misriyankooɓe adiiɓe. Ino ɓe mbiyri ko Annabi Nuuhu jibini Cham, Sem e Jahfe. Ɓaleeɓe njalti ko e Cham, Semiɗen njalti ko e Sem. Raneeɓe njalti ko e Jahfe. Sam jibini Kanaan, Fuut e Misriyam walla Misira biyetenooɗo Kush. E wiyde ɓeen haa hannde, ko e Fuut innde Fulɓe yalti. Ko ɗum waɗi ɓe innirde nokku fof ɗo ɓe koɗi, ɓe tabitini innde Fuuta nde. Won miijo waɗi to Misira to, leñol Nubinaaɓe ina rewatnoo sanamuuji ɗiɗi. Heen gooto wiyetee ko Fatah, goɗɗo oon ko Toor walla Coor. Caggal nde won e leƴƴi koɗdunooɗi e maɓɓe ndaay haa ngari gaay e nder diiwaan Fuuta Tooro hannde o, peewni kañumen hono ɗiin allaaji, ɓe ndokki ɗi innde, mbatti rewde ɗi, hono no ndewiratnoo ɗi gila to Misira. Ko Fatah o wontoyta gaay Fuuta, Toor walla Coor wontata Tooro. Seek Mamadou Kan mo Damga, baammum Abdou Salam Kan, chef canton Kanel, taanum Buuna Abdou Salam, e nder yeewtere hakkunde mum e tuubaak biyeteeɗo Gadin, holliti wonde innde Fuuta nde ko gooto e soofaaji Koli Teŋel wiyetenoo noon. O rewnoo ko e sooyru ina wuufi siirtere gawri heccere e yamiroore Koli Teŋel, haa o yani e nokku he hono Fuuta. O rutti, o habroyi Koli. Ndeen Koli Teŋel e konu mum ngari, njii nokku o, mbelaama ɗum, ngam ruttude e makko teddungal, kanko soofa o, Koli innitiri mo nokku o. Wonande Ceerno Demmo Woola Ba to Jiinge, Siré Abbas Sow, walla no yoga e yaaruɓe witto e ɗemngal Arab, mbaɗi ko konngol Fuuta Tooro ngol ko Arab ñawnaa ɗoon. Wonnoo ko fawɓat ɓuur, ɗum woni dow haayre, haayre Ngaal walla haayre Sinaay. Won yaaruɓe wonde Koli Teŋel innitiri nokku o ko yummum. Yummum Koli Teŋel ina wiyee Fuuta Ngayi, ina wiyee kadi Banna Naare. Won miijooji haa hannde kadi kolliti wonde Koli Teŋel innitiri nokku o ko Fuuta Jalon to immorinoo to. Won woɗɓe kadi konngol Fuuta ngol, Koli fuɗɗaani ngol, ko ɗoon o tawi ngol, kono ko kanko lollini ngol. Nde ɗum ɓenni, hay sinno won ɗo keeri Tekruur maa Fuuta Tooro njettinoo hanki, hannde o Fuuta waɗi ko diiwanuuji jeenayi. Ɗiin ngoni Damga, Ngenaar, Boosoya, Hebbiyaaɓe, Yirlaaɓe, Laaw, Halayɓe, Tooro e Dimat. Ko e ɗii diiwanuuji njiɗɗen arde jooni, so Allah jaɓii. Jooni ngaren e diiwaan biyeteeɗo Tooro o. Diiwaan Tooro e sahaa satigeeɓe ardinooɓe noon, ɓurnooɓe waɗde faayiida ko Arɗo Gede. On ko Gede wuro wonnoo, Arɗo Eli, ɓeen ko Fulɓe Saybooɓe e Farba Waalalde. Farba Waalalde ko kañum jiimnoo leydi ngonnoondi hakkunde Njum e Mboolo Biraan. Ɓee ɗoon noon ina ngonnoo les maɓɓe joom gure togoose ɗe, ko wayno Jagodin Gede Saare, on ko Kamara yetta he ko ceddo. Joom Leeraaɓe ko Pullo Jeeniyanke, joom Gamaaji on ne ko kadi ko Pullo. El Fekki woni satigi Ngajak, on woni satigi Njum, on ko Pullo. Arɗo Mbantu, Arɗo Njaayan. Arɗo Njaayan ko Pullo, ko kanko liɓi laamu Jolfuɓe wonnooɓe ɗoon ɓe. Yimɓe Njaayannaaɓe wonnooɓe ɗoon adan ɓe ko Jolfuɓe ummorinooɓe Jolof. Arɗo Njaayan haɓi e maɓɓe haa fooltii ɓe, heɓti laamu ngu. Ina woodnoo Arɗo Bannja, ina woodi Kamal Lenku Golleere, ina waɗi Arɗo Meri, ina waɗi Joom Waaraan. Ɓee ɗoo fof, so wonaa ardiiɓe Waalalde ɓe, ko Fulɓe Saybooɓe ngonnoo, yetteteeɓe Soh. So wonaa Joom Leeraaɓe, on ko Deeniyanke, yettetee ko Bah. Ko caggal ɗum, e nder teemedannde 18ɓiire, ko ndeen Salsalɓe Gede Saare, ko ndeen laamu maɓɓe fuɗɗii sañaade. Laamu maɓɓe ina doolna, ina doolna. Ko ndeen ɓe lomtoytoo Arɗo Gede Wuro. Caggal ɗum kadi ɓe ngona e les almameeɓe. Salsalɓe ɓe wiyaa ngummii ko to bannge rewo to e nokku ene wiyee Bahel. Nde ɓe ngari nde noon, ɓe ngondi e Fulɓe to Gede Wuro ɗo, haa ɓe njanngi ɗemngal mumen, haa ɓooyi ɓe keewi ɗoon doole, ɓe keɓtoyi laamu mumen, ɓe paari to wiyetee Gede Saare ɗo, ɓe tawi ɗoon gallunkooɓe seɓɓe yetteteeɓe Kamara. Ko ɓeen ngonnoo ɗoon seefuuji e lefol maɓɓe Jagudi. Kamɓe Salsalɓe ɓe noon ko ɓe harbiyankooɓe mawɓe, caggal mum ɓe ndomini Tooro ngo fof. Ko ndeen ɓe keɓi titre maɓɓe biyeteeɗo Laam Tooro. Kamɓe Salsalɓe ɓe, nde ɓe njokkondiri e seernaaɓe ɓe, caggal nde laamu Deeniyankooɓe yani, ɓe njaggondiri e seernaaɓe ɓe, ɓe njanti e laamu almameeɓe. Keerol hirnaange Tooro ko Waalo, e kaaɗdi Waalo ko Dagana. To bannge jumaa ɗo, calɗi keedɗi funnaange ɗi njeyaa koye Fuuta, keddiiɗi ɗi koye Waalo. Bannge worgo Tooro, keerol ngol ɓe mbaddi toon e Jolof, keerol ngol woni ko hedde Labgal. Ɓe mbii keerol ngol duñanooma haa yetti Linngere. Caggal ɗum, ngol arti haa Lummbol Jibi. To bannge rewo Tooro, keerol ngol wonnoo ko to wiyetee Lac Erkise. Kono caggal ɗum, safalɓe ɓe e njannguuji mumen puusti yimɓe ɓe kadi haa nduttiti caggal. Caggal ɗum, ko wonnoo bannge rewo maayo ngo fof wonti e ñiimaandi safalɓe Emir Brakna. E oon sahaa, e teemedannde 18ɓiire, kala koɗannooɗo bannge rewo ko maa safalɓe ɓe njaɓa, so ronki ɗum a taccat maayo. Ko ɗum waɗi doole e gure gonnooɗe toon to bannge rewo ngeggi, faati bannge worgo. E sahaa teemedannde 19ɓiire, e sahaa Almaami Yuusuf, e laamu Almaami Yuusuf e Almaami Biraan, gure ɗe ngummiti worgo, paati kadi rewo. Tawi oon bannge arti e njiimaandi Fuutankooɓe. Keerol Tooro bannge funnaange woni ko Tulel Bawɗi, sara Oolol Jaawɓe, hakkunde Madina Njaajɓe e Dumga Ciile. Gure keewɗe gonɗe e Laaw hannde, ko nanndi e Haayre Laaw e Kasgas, e Kaskas, Kaskas woni Kasga, e Halayɓe fof ngonnoo adan ko e Tooro. Won bannge gonɗo e Laaw hannde jeyanoo adan ko e Tooro. Oon bannge arti e Laaw noon ko e sahaa e laamu Ibra Almaami, hedde maayirɗe teemedannde 19ɓiire. Kamɓe Salsalɓe ɓe, e sahaa Almaami Abdul, ɓe mbaɗi feere kay haa Tooro woni e les njiimaandi almameeɓe. Won wiyɓe alaa, Tooro kay jaɓi laamu almameeɓe tan ko duuɓi 7, nde ɓeen keɓi laamu. Waawi heen wonde fof, toorankooɓe caggal Almaami Abdu, ɓe njalti e njiimaandi Fuuta Tooro. Caggal nde laamu ngu heddii tan e juuɗe Boosoyaaɓe, Yirlaaɓe, Hebbiyaaɓe. Ɓe kaɗi kadi toorankooɓe e laawankooɓe e damgankooɓe. So tawii law, eɗen nganndi ina artoy caggal. Ko ndeen toorankooɓe ɓe ngeddi njalti e laamu Fuuta keedi bannge mumen. Ko adii laamu toorooɓe arde e hitaande 1776, galleeji seernaaɓe gonnooɗi e nder Tooro ɗi ngonnoo ko e les njiimaandi famiyaaji Fulɓe, jeeniyankooɓe Saybooɓe. Oon sahaa e nder Tooro e famiyaaji seernaaɓe joginooɓe duɗe janngeteeɗe Quraana, hade laamu almameeɓe daraade, ko Jama Alwaali, Tulel Barooɓe e Barooɓe Jahel. Caggal ɗum, nde laamu almameeɓe aroyi, famiyaaji seernaaɓe ɓe ɓeydi heewde e nder Fuuta fof. Ɓe mbatti heɓde laamu. Ndeen wonnoo ko arɗooji, ko laamuuji Fulɓe. Seernaaɓe ɓe kañum en ne ngari, darja mumen ɓeydiima, ɓe mbatti laamaade gure ɗe walla diiwanuuji ɗi. E leppi maɓɓe, ɓe njogotoo ko ceerno walla ilimaan. Ndeen toorooɓe ndañii laamu, eɓe njogii noon leppi keewɗi, teeŋti to Tooro ɗo. Eɓe njogii lefol gootol ina wiyee Ceerno Haso. Lefol Ceerno Haso, Ceerno Suleymaani Baal, ko e maɓɓe jeyaa, ko lefol Baalɓe. Haso noon iwi ko e weendu Haso. Ndun woni ko bannge ñaamo Mbooyo. Ko ɗo Baalɓe Boode, Golleere e Ciloñ ngummi. Lefol gonngol ina toon, ina wiyee Siriñ Ñang, ɓeen ko Ñang njettete. Ɓeen asli maɓɓe ko ɓe Jolfuɓe ɓe ngonnoo, ɓe ngonti toorooɓe. Lefol gonngol ina toon, ina wiyee Ceerno As, ɓeen njettete ko Lih. Lefol gonngol ina toon, ina wiyee Ceerno Siñtu to Doɗel, ɓeen ko Sall njettete. Ina woodi lefol gonngol, ina wiyee Ceerno Basmoor, ɓeen njettete ko Saako, to Siñcu Daŋɗe e to Ɓogge. Ina woodi Saahooɓe ɓe ndenndi asli, ina tawee to Dumga Wuro Alfaa ɗo e to Galoy ɗo. Caggal ɗum, ina tawee ɗoon leppi ko wayno Almaami, eɗi keewi, walla Elimaan. Elimaan ina tawee ɗo Dimat, ina tawee ɗo Jama Alwaali, ina tawee ɗo Mbooyo, to Jaatar, to Njawaar, to Donnaay, to Jaañum, to Njaayen. Adan, ɓee ɗo ngonnoo ko e njiimaandi Arɗo Njaayen. Arɗo Mbantu wondiino e Alwaali mo Jama Alwaali. Ɓeen ko Dem njettete. Joom Leeraaɓe on ko Deeniyanke yettetee ko Bah, e Arɗo Gamaaji on ko Cayboowo yettetee ko Soh. Ɓe ngondiino kay e famiyaaji seernaaɓe yetteteeɓe Aanɓe. Ko Aanɓe piiltata to Gamaaji ɗo arɗooji ɗi. Ko e ɓeen Aanɓe heen catal yalti fayi Njum, heen catal fayi Pete, heen catal fayi Ngijilon, ɓe ngonti toon ilimaan en. Eɓe ngondi e seernaaɓe woɗɓe Jaajaaɓe. Arɗo Edine jiimiino e famiyaaji seernaaɓe yetteteeɓe Daad en, Aaw en, Baal en, e Jaawɓe ina njettee Jah e Jalluɓe. E nder Tooro to haa hannde ina tawee toon leƴƴi toorooɓe ɓe njiimanooko, ina tawee to Dimat, to Jama Alwaali, to Wuro Maadiw. Ɗiin leƴƴi toorooɓe njaltinii kadi yimɓe dowluɓe, haa teeŋti noon ko nanndi e Barooɓe, to Barooɓe Jahel, walla Tulel Barooɓe, walla Haayre Law. Kono noon, momtugol ɓurngol yaawde ko bannge seernaaɓe ɓe, ko famiyaaji toorooɓe wonnooɓe to Wocci yetteteeɓe Tuure ɓe. Ɓeen ndowliino no feewi. Ɓe ngonnoo adan ko e les njiimaandi Farba Waalalde, caggal ɗum ɓe keɓtoyi laamu. Ko e maɓɓe yalti Almaami curé Hassan Touré, hedde 1822, 1823. Nde Tooro seerti e Fuuta caggal maayde Almaami Abdul, won e seernaaɓe walla yoga e diiwanuuji kadi pilñiti. Ko ndeen woni nde Elimaan Dimat yalti e laamu Laam Tooro Gede. Ko ndeen kadi Halayɓe ne njalti e Tooro, kañum en ne keɓi jeytaare mumen. E ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe, Allah jaaraama, on njaaraama. Ɗo kaaɗten haa ñande wonde, so Allah jaɓi, ngartoyen e Halayɓe, ngartoyen e Laaw haa e diiwanuuji keddiiɗi ɗi, so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.